بسم الله ما سوتاوي كاكي سو واد ابوني ادودال تشيرنو يونس صريف صلاح الدين هتو تفسيرا القران انغورنا ميجي انباري تاريخاجي ليدال ميدن توكدي كوي دمال تشيرنو يونس يونس صريف صلاح الدين بسم الله الرحيم هنا داود بيجي hande ko jeegom lewru julie hitan ujnere e temedde jeenay e chafande jetti e jetti hikka te bodi yidi alla ko mojjo me dañi bandaji ma fewnama ko boy woni hen fewnaade ko boy mudoronki danje gaddow le wonno bu damino dal haynaajo goto ma riftudo e kon non ha hande arani jonno hono abdurrahmani mi nyame hore mu ene yidi arde zoirat ko on jimmiro kude bodo fewno jeetati mana bandaj jonno de mi nani o moya beydum hen didi mbimi hande mi jeew mbelo wad mi den tima bandaj sa mbedo do bawdum huutorade ko heddi ko non so tawi on chokli bandaj yo listi kaahidi wade kaari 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 duro kaari o kaari duro kaari ngoni ko doira benna chokli bandaj hal faren e wolofen mana bandaj mudumen mbelena pewne ay taw bandaj hal far ko bangi bandaj wolofen ko bangi an daoud degel no ono secrétaire maada debbo jomgalle chalchalo on mi anda inde mum ko dum hadi wadande mo ban kontan so tawi o mo sokli banda wono yo totte inde makko mbada e kay neldan dum woni ko soptintami den wonde neddo tousata wadande patron ba non yani ko jontaado jomgalle makadi ko jontaado e ko sabu wonde chalchalo ne budandi gorko o ga ko nyaamawo nyebbe kanum kam foranne fi kon non ta e ko gorko jom fayda kam kontan hadi mi susde dum ko yamirani debbo o yamirani wonde ina sokli banda wolof ay mi yamirani ko non so yamiri ta to Allah hoddiri matin banda wolof bido ngen dum ko debbo gondo secrétaire maado jom galle makko ko ingénieur demin mana hono chalsalo dum non tan i so rokki yamiro wonde ko sokli banda wolof tan kala wol islam to Allah hoddiri madam banda ay dum non o wolof tan kala wol islam to Allah hoddiri madam banda ay dum non odo banna budo holluma l'islam normal muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam nde o woni e jappere tugude fatu makka nde udiri makka o wi kul jaa al haqq wa zahaqa al batil innal batila kana zahuqa nden timore tellima ene wiye idha jaa nasrullahi wal fatu wa ra'aita an nas yadkhuluna fi dinillahi afwaja فصبح بحمد ربك واستغفره انه كان توابا ام كوي فتح مكه ون اذا ستوي جاء نصر الله بدل ال والفتح اوتل ورايت جاء الناس يم يدخلون ان الناس في دين الله الدين الله افواجا ان بدي دنت دنت فسبح سبحنا يا محمد بحمد ربك يترجم واستغفره انت دا بكتوج ما اي مكه غندا انه كان كان لازم توابا كو جبو توب جون اودو جاء الحق قل جاء الحق وذاك الباطل كجمله تي بيما يوبينو قل جاء الحق وذاك الباطل بيبي غونغا اري فناندي فوكتي ديدو بانداجي كو غونغا اري ازويرات فناندي فوكتي تو الله جابي ان الباطل كان زهوقا فناندي جوغي كوين ياري على دتو جودو بيكون باندا اونن زويرات نا فان اودو باندا وادي راكو بور هامبلتو تيكين جون نون محمد اوديتي مكه ويالتيني تيمتاتي الله اي تشافاندي جيكو مي اللهجي ناي hen god mawdo no wi'e laata e uzza e manata e hubal ido allaji nay godi mawdi gonno be suka hubal fu adi do ne sanamuji adi ardi do fu ko hubal hubal ko be rokono be wadi wi'a hubal hubal ko dokkal dokkal jon non ko on adi ardi don sanam fo gade wadde suka ko hubal woni ko be rokono be puddori on do woni afo mana dendangal sanamuji makka jon non onon bi kon bandami nela dala feñi e der makkata al mukarrama ina yaray dubbe cebanay woni annabi biya wonde fayi handani hen nela da woni nela dal biya handani hen ikra wadi mo annabi ya yonda sir wadi mo nela makkana mbi o handani makkana mbi cinna tawina lawla nuzila hada qur'an ala rajul min qaryatin adhi ko hanno qur'an jippine beedo worbe gote worbe beedo dido e deedo gurdidi mawdi wura daifu go wura makkango jomira da jabi wi ahum yaksimun rahmat rabbi mbele kambe peccata yurmende Allah ya nabagal mudu gal kambe batajele nanu kasamna bainhum ma'isatum fil hayatid dunya minen peccata ko be ngura be jogi ka be jogi ha hey be jogi seeda aha Allah wi kanum feccir non
tayi be en jogi ha hey be en jogi ced ko Allah wadir non toti mi ka ilyam ro yo wadno sinno yimbe be poti woni wadat sabu jomira de wi so wonana wasbe jogi be gandataake so wonana huma binnebe andube gandataake so wonana lamabe lamabe lambe gandataake so wonat wala ko ni bay ko ni bay dum non deke jomira de ko ni nanu kasamna bayno ma isatun fil hayatid dunya minen pecca ko nguuro ko be jokka ko minen dokki be ndok njogo haya be njogo sed be njogo haya be njogo sed dum non en fami l'islam jomirade subhanahu wa ta'ala wadi muhammad udduti makka o yaltini sanamuj o fitti sudukab o noddi quraish yankob o wi ya ma sal quraish e he mon dendaga quraish yankob ma za tarawna anni fa'il bikum al yawm hol kon jakordo hande mudugo golde mon tagande fawjan do ni peje bon toblon taburde mbadon chapanne silama firli gallam yo waram mana onon quraish yankob nan me gari hira mudu suudi mudu fere mudu fay madina mbadon yimbe dawadi yo jaa jiide yo ngardo ha tawdo me gari hira odon jurno me der gari hira odon bi odon cekka gesse nyabal jurno do bidon bidon cekka dum o andi hangadi o hollibe den nagal do be mbanno den dangal do be jiduri do halki fofo do mabbe be daram e biije onon ka muhammad de ko mi andire ngien don temdere ngaloba suraqata bun malik yo abum su jaggi kam yo waram mbadon dum tawju don mana temdere ngaloba bidon wonde odon jena baro bakkan cebanna islam tari gallam yo waram jarnaadi tok bidon sobi yalti wendo ko yo piya gon kay dum tawju don on tawju yo mbade der hubere mahe hande maami ton ton di wade kondana mo on tawju mi habbe ngeloba ngeloba gidum dognide ginal gol taje mi habide ngeloba hada ngeloba logguy me koci hada maawi ko on tawju den fere maza tarawna hol ko jaakor don annina min fa'ilim bikumul yawma mudugo golade kecce mo tan ono jettino do kuute ngeloba dawdon dow dandam tay mudde mudjula sarjudu kaddo ono nel don do mana hono bandi ko yo jettu kala mum haade goddulam teddim teddim ene ko abbak sidigi sirni be nyade ala fako mbadani rebb mon na jetta mbalit ene jowaj dow horam to rewe mbet bene ullami leed mbiddi don leter nel don e abdu ya leena yo falum mine mo ngardumi yo pimi bido to dacci min baaji me der wudda ifngo min konat yimbe min keba dumen mana hodon sa hodon tojo wardimi nden wonde abdu ya leela wurti amen sukabe rew yo mbeto min kaaji nyane hen seydi ngonnomo barmi barmande ca fan sati e jeegom barmande min be taji koy ngalam nden be pimi hayre koy ngal koy ngalam suusi jiyam sinno mi dacci nyane hen jemdam yo wal e dow mab ko dombe kakko nyane hen alla neli jibrilu yobi cip e yetam jibrilu yetti wi mi muhammad so tawi ko yimbe daayi be tampinma be min mbadano min banno leydi tadum leydi annabi lut ni min baklin non di min baklen di do so tawi ko yimbe makka be tampinma min be goy lombi koy kaaji e ben non lombe kaaji sa arande hen hayre wiete ko jabal abi kubays nde hayre wiete ko hayre mana ha de gari taw nde hayre wiete ko hayre jabalin nur nde hayre wiete ko hayre ayni zubayda de do kaaji nay nani jime makkatal mukarram min podo nde min podde min mukay do ma ngonta yalto alaka tawon sa bodo bawno dacci jibril wadano kon non bibi tan ko bodo bawno jabde e on sa ami dacca jibril wada ko wi ko kon non koyni mi jomira dum bimi rabbi aghfir li qaumi ya fanum yimbambe fa innahum nakam la ya'lamuna be ganda sinne be ganduno ko baddami annabi ko an wadi e be gandi be bawa itud e be gandi to be jabi ko nafore mabbe woni hen e on sa be pewjira de do peje bondi pewti nyande hen ko ni mbaddu me modo ndututi minatan daif te ko makana daif nabe ko kuri jab ko gure shanko ko ni mbonnirdon takuna me abdiya leila on sa ko aba jali ne wuri on sa akano windi letter neldi abdiya leila ko tacca mi wajjo mi makka ndututi mi ngartumi nde wonde ngarmi hanje timi sardinge ko tawmi don mana imbe dido ene gonde mine bara mudube liggotodo kawno ne gorko ene jiat wete neniwa be mbiya nanawa be mbiya niniwa on jiya ko niniwa wuro anni yunusen o be neldi mi resen imin keyti imin tam be neldi mi resen be totti mana mine bara addani min mine de min jodino do mbim bismillah mana hono am mine bara mabbe wiimi gol do kongol ko nammi leydi ndi ko men nande gol do no haale di do ni bi mo mata jiya kay ndi do o wiimi ala mi mo to jeeda o jiya ko niniwa mbimi ha goram an de jeeda ko wuro mawnam go o yino mawni wiete mbibe wiye annabi yunus andi on ko tokaram min baddo o do bando ndisal ha nelade wi on ko mawnu o wi'a andi annabi yunus o wi'a o wi'a jam holiya o wi on ko mawna o wi hono woniri mawni an ganjeeda kanko tonaje o wi wannan ko annabi min ko mi annabi o wi an ka annabi o wi'a
ويشهد أن لا إله إلا الله نبي هذا ويمر به محمد ويشهد أن محمد رسول الله منن من فلتي هو دم حبر كوري جمعان أن بيرنا أرو فين من نينو أن بير أر ميا من حبر بند من وان أن بيو فين حالك هيفي واجي أوليلي بيتو نديم غني جبت دم كان كوكور كوي هي باري كم سيس من جيم كوكور ميداني on fokiti fatu ko djimbe ngone dugurdam an aleli don ale o woni ko ngata ko djobe ka ni on sertire mabbe fokiti fat ni wa habru bandu men wonde mana annabi feñi makkatal mukarram net min mi yiri mabbe mo wi'e muhammadur rasulullah ko ni on don gorko xal ndoy mana ni wa ko leydi israeelen dum koy leydi sam jeya cedu koy leydi sam sabu ni wa koy leydi sam ko ton on don annabi wonno annabi yunus كو ابن متى كان متى شيخا كبيرا من بني اسرائيل وكان مقيما لا ولد له وذهب الى عين الماء الذي اتصل به نبي الله ايوب وصف مردي كان كنوي هولوتين دول ويندو ويندو النبي يعقوب ايوب لوتنو سيل نيوم دوبي جيدي كو دونو لوتين دول ويندو ار دب ماكو موبي ريد اوجبي دني مودو مانا هون يونس اوكو باجو غوتو يوم اي اون نلا نو يو واجو نيني وا دوم نون ديغي ان داوود مينيا مي مينو ما دوك mbo an bandaji ma da jiida zaman bi jiida hala kono ngo banda fof won ko mofti ko e banda moftani kam ay ko heddi ko non hankadi jinmi ko wadde ba banda taw ko tafsir qur'an somi dañi to alla jabi sinna tayin wana bandaji tan soni ngoni di ngala do bandaji soni 60 di sinna ko din dañata e on sa neddo duggirta ko gila bagal hala bandaji ma kaaji mi tawna jokkondir net tartu jangobbe mi jettan ma hen tawi jitta ko yaanyaade mana on sa mi wada bandaji mana tan jaaji hal tawi jidda tan ko yo firatan wada ma bandaji firatan tawana yaha jof wala kono ni kono fof de ko ma binde nan kayitir kam gelno won tammi ceda ey sab mi da wadde ko wini hakile mat de wonno ka jaggal ka khalifa e der zuwairat hande ko allah wadi wana min wadi ah fedde tabi ni kitab o sunna han ko allah wan ma dirijan ton ko allah tigi wan ma ya artun ey heddi fof mana so tawi takondire ma e so allah hodiri ko pewal tan gonata jonn o wi mana kanko nela dal haajol mo jokka hala makko en fami jonn non en fami don e gandi mana kanko odo nelaado kanko jeydmi harisata be gumme parti makkatal mukarrama be gumme ay fakara manaton be parti makkatal mukarrama o yinde mi ngart nyande hen ngarmi ha e masjidu jinn ko don kullu hiya ilayya telli ay ulu ilay telli koy masjidul jinn koy sara gada wuro makkatal mukarrama gonnomi don ba yo telli am ina addi ulu hiya ilayya annahu tama nafarun minal jinn faqalu inna samina qur'anan ajaba yahdi ila rusul fa amanna bi wa lan nushrika bi rabbina ahada don jom nelada wi ul wi be ya muhammad ko allati halim ko kalna ul wi be ya muhammad uhiya wa hayama ilay fa dam annahu woni kay istama hedi manafarum denta minal jinni jinni do won dalil mudu ndedi kedi nde faqalu be mi faqalu inna samina minen koy min nani hande qur'anan jangetende ajaban haawlinde yahdi ene fewna ila rusul fewde pewa fa amanna bi min gumini qur'ano walan nushrika bi rabbina ahada be mi wallahi lan nushrika min gonta rendidin bi rabbina jomin ahnay ko wa annahu kuwani kay ta'ala towi جد ربنا جد قال جومي رامي أنه جومي أمينه ما اتخذ مجوكي تاكي صاحبة جب ولا ولدا ونبي وأنه يقول لك كان لاتي ما صفيهنا فوي بأمين يقول أنه قال أنه على الله ألا كذب سردا فنان وأنه كان يقول صفيهنا على الله سردا وأنه ظننا من المنجلنا ما هنقلقه هديهنكم ألن تقول الإنس والجن ألا كذب نتل الجن كنت حالي ألا فنان وأنه يقول لك كان لاتي مرجال مربي من الإنس يم ya uzuuna birjal min jinni warbe moddo worbe jinni konna fa zaadum raq dum beedi be mana ko candalaagu e bewre ngeer wa annahum dhan kambe cikkino kama zanatu cikirdon ni allan ya ba'athallahu adan wonde allah wonta nel nelade goddo wa annana min lamasna sama be bi min jinneji min membinama asmanu wajanna hamin tay mu harasan yani muli atmu hebbina harasan renobe sadidan tiidi ben fi o suubane do ciatti fiisiyeji molnaadi molle nan cioppina padi kala bidna hedo ko malekaaji kala mana ko fiisiyeji nyatta mudum boore te kambe jinneji be jokki halma bi wa annana minen kunna min laati noma naq'ud e min wommino e min cioppino fiya ton ma gaida e jodorde listam e pur hettaade nde wonno jinneji towondira
delegue mabbe o jotto koy dow geenol male jinne goddo hedda ton dow be towdira jetti fo taw goddo jetti taw goddo be jokkodira haade ko dow say beddam fichier tan be jonay lebbe ciuma kambe tu kuy we cobde ko non mbadan jinne ko ni towdira pour kedo o secret male kadi jonnan kunna min la tamana ko njodo min ha ton magaida e jodo li sami pour hetade ko non min jey min tef man yesamil an kala deppuda haye ton hande yajid lahu ma taw no si ha ban dojetal rasdan peewgal dum woni fichier sam jorto koy dow makko walla bombo napa o wonta dum wat siaba rasulallah wa inna la nadri minen non minen jinneji kam hankat la nadri min ganda koy asarru nurid mbele ko bone yidanaabe man filadi wonbe leedi be am ara dabihim walla yidani be tan rabbuhum jumir tan ko pewal te kat wa inna minen ha minna salih minna salihun wa minna duna zalik minen ina wodi amen ko sali mojjin be golli mudu ben tan kon tan wo minna ina amen kad duna zalik jiday mojjin be golli men wayujina amen ha wayndi dum ko jinne jiki madire konater wonda kamen na badi mojjube ina badi kadi wayuji no badi ni ko non bay jinne jiko non bay hi enna kay dem badi mojjube eden badi wayuji eden badi halabe gonga eden badi be jida nante gonga ta ko ni badi eden badi mana nundube eden badi jampante battam buri eden badi haaretire eden badi fomure molnam mole wallahi eden badi be gujjata eden badi wujjobe tigino eden badi be jabata jind eden badi jinobe battam buri eden badi be ganda haaju men tan ko rewde Allah jangude Qur'an eden gandi beene haaju men tan ko aduna lan ko be wile be timo jeweni mo eden jogi mana be ganda kuuru nan ko rew muudum men kono en jogi wodbe kuuru ni ko rewbe janambe wo ko be Allah ummi be mana Nigeria e umbe lakara ina ngari kayen badi khaysan lubi ne bidos pada khaysan lubi ne bidos te zon denta ko maladi contentie bondo mo Allah bonni ko cotone sabu de deweje go fo jalla garuto ko be do ngadda nyaw sida ndonka nan ko safaran kambe ngoni addobe nyabbu sida bondo mo Allah bonni onon sandarma be soltebe son dentaki be do ko nyabbu sida jettonen sabu be do ko wobdube Allah gorjigene kala mo wobda Allah gorjige ko jetto maladi mana contentie nyabbu sida o ko don jette ko waddobe contact e gorjigene ko ben jettere ngudo nyabbu ngun kala baldo e gorjigene ko ni way ko kambe ngadda dum hewdo gandi gorjigene hewe safat ene hewe safal te kala jokkondirowe gorjigene to jokkondire e ndewon ko kala gorko jaa ton dañi bon ko hen hoccata maladi bonno ma Allah bon te kambe ma won millionaji jeedidi micro nan e der mabbe e der farji mabbe di kambe de do rewbe arbe ton luwa na ngofa al parce que mi jogi podde produit de be marata goto fo na sayna ndiyam gonna me reedu mudum dam gorko wanno ton jojjoni be njuppada be ngubo dam ha Allah bon da wonta micro bon e mona podde ay fo den to dum non bi kon banda ben wana ton jaaden min ene en tant que docteur min kala fofo min en comme docteurbe ko docteur esprit defecté wondo min kala net ala fodo min nyongi dem de amen de pour min kalta min ganna dum min ngal bin jangu bin ngal minen kala mona woni docteur ko minen goni ciernama parce que docteur principal li gorto get nay il faut que mbawa passe yimbe bicit ganda nyawde ma nyawani itta nyawbe ken na bank ganda holle ki jabroube ganda hol fason mbata haliki yeto net il faut holli kin leki jabrou ono batti haliki yeto nyabungu voilà il faut ganda dum so dadu bawa on docteur principal atagila ko get nay won docteur principal waaw seru de nyawdo ma nyawani gita nyawdo ken na bank hol nyabbu mo nyawi won didi hol leki jabrou won tet hol leki watti hayeto nyabbo won won nay dedo nay ko ma docteur andu dum non min jangina ne da ha para ya wada pratique c'est tout jonnon mbiden eden ja be mbi wonde mana minen wa inna minna salihun wa minna dunzar ina amen ko mujjube na amen ko bulli kuude be tro ko gonkay sabu woni ittobe ga na lanke won addobe ga jawdu men bade addana lanke gila ga ha ton ha zoira arna fijande men arbe yebde be foko nanye fijirde ayu so na pirtu kali lel fodo nyata place andi kay noko communiquer iblis lel fodo nyata place tan manan takama na takita mana wopi gallema ada wopi nenema ada jodi ada mijo altret sa terti jango jam te ndewda ko nalanko bol ko nawta tiwa on fuddi ma yide dum dendangal dewno dum fuddi ma yide ordi tamudu andi sada ma jottuka accu ha jang mudu sikki hande o so min kali mon bi wallahi Allah halima ko min bi non tan ko pade topra sernabe nan so usse ngari ala sernabe mbay nafdo ziyaraji madan o do jama de guna so do ja la kharo ja partout la horko di ziyaraji na fonto ustad en fo bora ala fo ko heddi ujun naje sappo ale retu ada baddum hakkunde zuwadade nokso ujunna sappo de perdi hidande fo mbiya ma jaha daka nat jonno ustade ko ndokko hoko cerno wawi ala ko cerno wawi dum nen labi cet
siri faabe arano be to ndokko ma hayjuje goto fona fawen sose ujuna chap an wat ujuna chap al wat ujuna chap hoko di hadeji nafa hande ustad fof hande na sheka tay manako dum rewno hande nawtani haybudi hertina ke mon onon zoeran nabe tinne menen min kaldirnako entere mo cierno ngaran kon ton tatenan lewru kork naam selani welani so lewru kork am mayi mabba ko jogi non fof muddujum fof ofta halaba tay manakan ko karapi arta sona mo wul dubi hande no gas odon to de der manam minere manato ngodjon bion coy bawlo bion kuru mana e nange ki nguleke o bonamay jomu heba der jamaayel leloto na fawo on na sasa on ujunaje sapu ujunaje sapu an ko ujunaje sapu mbata eden ndoka sernabe na mi so tagaji na daba der sud ena nyammine ndabbi na bada banaf na luko mana tayna boose dan di e der sud mana so ngayni mbatne beje ben kota so o cerni den goddo lomto holko be sernabe ne fona ko be ndokyo di dai raje di mouldaje o pie ko tese o fone holko fir ngadde sernabe kalna non gonga uste ngari joni usti utabe terti tertina be taymana goto fo dewno dedo cangar hande alda hay mbudu ala jogat arame jeedi ala tawti galle mudu hay porche goto wadani nani dum de min kalan cerno keddi kon nanton keddi na badon cerno kari garo piye kon kudo konal e be gummoton ala yema wona dina adibeton ko tijjani wona islam jeya sabu ko dum lawol sufiyan kobe mbadagi laaj sabu be de labidi ko tati la wol tijjani ala jimaali kan su kiddum der senegal kono baamu wona tijjani wi de ko ousmane dem ban makuro mbu wi de ko ousmane dem bunna kono na dem bunna ko ban ko tural ngal gondi dum kambe di ko bu kono ko ban sabadi bu tamon ko bunna ko dem ban wona dem bunna ko urur ko kambe goni si be laamu tobe nennet urur be gede senegal podor podon me je ousmane dem bunna ko dem ban wiete on woni mana baamu jogu ousmane woni alaji maliko odon gandi ba makko anda tijjani na labbini hala bundum ni tan foti tirin tuba baamu wete ko maranta salli odon gandi on anda lawol muridi ngol fewnani ngol ba makko fewnani lawol ngol anda ngol dum non hono gasita kon do cerno didanta e der senegal pew lawol tijjani gasata te ko alaji maliko kam ummori bu tagal leydi ummori ko to alajirda pewnu dum mo wete ko ahmad bun muhammad bun salim bun abul wahid bun salim mi yidana inni makko kono ko dum ardiri ala haaje lawol tijjani ngandi maroko ala en haaju tun za ala en haaju ko enen tan dag kite eden bay dakiti bin dum de bin kan min karani ko boni minen so jewri hakilaji mo ngandu ko min kan ko ko ardiri ala tijjani haaji ala to maroko ala en haaji to wortu jawel ngi ala ko ndo ay koppo maroko fono fodiri ala en haaji minen ko dum min bi jonna ahmad bun muhammad o rodi ma dum do maddi to ti mana muhammad al hafi o rokki mawul dafal ɓe caridi men nder puute ɓe gaddi ɗum gay ronki wonde murten murteni ala ɗo fo haldinaral tijjani alaga ko sénégal woni ɗeni moƴƴi khalifa général ala e murten c'est tout woni tan ko sénégal ko toon tan fundi woni to tan nawa nde wonno ko alaji mali nawɗo ɗum toon khalifa zéro tijjani fof toon goni hay gotn alaga koɓe sappo e joyo hande sappo ɗi ko tijjani ɗum ɗona gas tijjani tan fecco pecco sappo e jehenta wona ɗum min kaali minen min kaalani kaɗo ha en paami lawol kadiri ngolni ummi ko irak jomum jeyakoto abdoukadi je jeeyala ko irak abdoukadi jeene jeeyala ko irak abdoukadi jeeya ko irak kono kadiri ala irak ala toon e ngol ɗo jasanɗa inan ɗo nimsatɗa joni noon won nuwel goto momin dañi min menna on won ceerno yimɓe gummoto sénégal ne gara juurat ɗum kono ceerno wiyama baamu ko mayiɗo wonno ina arna waalo yummum ina ummo genal na rawalo yumiraɗo yumiraɗo dugrimo wimo son woni hen redde wiyete comme pergitin woyima allah waɗen peñi allah waɗi reedu feñi yimɓe gullimo mbi wayi heega yo kaari pergitima o dugri mana kankone mayiɗo nden arti eyyi mayiɗo wimo ma allah waɗi peñi allah waɗi yimɓe tawi mana mayiɗo o ɓe mbi ɓe tawimo koye jamamo julde yimɓe keptinimo ɓe mbi tawimo koye galle he keptinimo nden woni ɗo mayiɗo wirni natti arti ɗon woni bawmum ceerno jurdeɗo joni o joni noon min ganda ceernoto woni ɓe mbiɗal ko hedde mudardira sa ɓenni tiguinde teɗaɗa tiɗi mudardira hakkude muɗum e butel miɗe mbi ko hedde ɗon woni ceerno ɗum noon tan ko sekkere min paami bandaji mum noon gari ɗo ko namde mbi jogui bandal waɗi namde ɗe kono noon bandaji ɗi mi waɗi hen mi jaabimi ɓiɗɗo beele ko ɓi lawol wanno ko ɓi holɗum kono noon min ƴeewi min tawi ko wallude zina goɗɗum ala so tawi kon woni ceerno maɓɓe dal ɓe gara ceerno eyyi gasi ni foti bandaji ɗi fayiri sa tolto sénégal toon ko toon namde ɗe gummino mi jabtiko yeehi
idin cari partu dinawa mahadar salamen ha nenet ha bele gelle ha njum di cari partu ngi suma fumo mi jabbi mi gayni mo jogi bandadi ko binamnat mudan dal wana bi lawon non mayido kam ardina sukno wurbe te debbo kesni da ha yalt to gorko ummiti me galal dara balde mako de huma ko jina dum non biddo jibinam hen mayido wa walade gurdu penal ko cemte me yo wi tan ko wurbe tigi badi mo reedu aha don nan don ay dum non eden ja e wiade kadi hono jirin tuba jangi ene dub ujuna tati baba adam so won bakere ga e sagandi yam dum do ko tiakar ay dum do ko dairaaji fuudi da woni do e kanko nela njoddinode Allah wi'ata Allahu rabbikum e nela jirin tuba wi Muhammadu jaabo wala mi jaabo andum ko yidande hore mum ke yidande cerne mum o don gaddum ko cangat e to day nela jaabo no jirin tuba jaabe kam jogorno wonde nela dal dum do ko fabrication ma ganda ala balal dum do min jida hayde fitede e goli puli ko do tay kundo foko namni bodum jogi dede fof nando ko be namna tu kambe gaddani kundo fof ah dum non mbatta gilaje koy mon gandon ken fol sabu mo gadde meji kewdi ngarido ina nduka ina ngumori mi senegal delegation ngaji mabbe ngarido delegation umma dar salam delegation ummi manata wete bele kel wodbe ngummi ko wete cikkit modbe ngummi ko risa tol on ummi be njaw ko wala fa be ngarido be mbi wonde metti ko won cierno tawtora nyande no gase jetet lewru me mana hono anniversaire yasir chandu wutundire mum nyande hen don imen dar me television na musibe te on wi ko inde l'islam noti no yari ko inde l'islam be mbi non be jiyani pap ne la hay goto hijjon mana hay tukulel mum saka mawdo mum woy sa yonon mawdo khalifadal innoto mana anniversaire yasir chandu be dutti kadi be mbi nyande jetet lewru me kadi be ji kadi khalifadal goddo on kadi ne yeyi hajju popongi on kadi ne wutundire ton mana kade e ma jaagu en e portugais en rew ndokondire mum juude ton e der eglise mana hono popugin o be bi dum non ina musibe joni be en don mo gaddameji gardo ndukadi cierno usman en cierno demba en cierno musa en cierno bokar en beede fof bi kamen ko boori be lawol tijjani hankadi goppingol sabu kambe biino dum en sardi e tijjani ina wadi hen sardi bato on hono sardi bato ma to men sardi noga be biino woto juuro wali fof gurdo e maydo mo wona tijjani yanki joni non hol ko nawi dido khalifaaji roji didi mana e hajjore popongi e kutundirde labbe cando ina goppi julbe na jodi dum non kambe mbi taw tan ko dum wonno be do kam wona boori be tijjari be mbete yaltube l'islam be mbi dum non taw ko be ngonno khalba de rojma be kambe ko tijjani ko be ngonno be boori ma wirtu be ngari ha do be mbadi do banda banda onen tare der wure nan duke hande ko dum ratte hande der wure to dum benni batta hakkile nyande aljuma kettode cierno julno juma maroko hala kaw halta ka ko buri ko wonde l'islam ala ko buri ko wonde gonga ala batta hakkileje makko to dañi mbinde e radio mbiyon on cogli heɗade ceerno o hono Abdul Aziz Sy e docteur El Hadji Younous halluji ɓeɗo ɗon cogli mana heɓde halluji mabɓe e heɗade halluji mabɓe ɗiɗon nafa mana dendagal mbiyo mbim mbinde ɗin halluji kalno radio ɗum woni ko wallata mana min haalde gongaji ɗimin kalata ɗi mbinde ɗum e radio he mbinde ɗum ɓen ɗon haaloɓe wonɓe radio no kala ɓe mbinde jibinande pular wonde ton nde hono fedde ɓamtode pular mbindon ɗumen ɓeɗo ɗemde ɗiɗi kaaloje pular no kaɗa bandaji no kala mana radio Sénégal no kaaloje radio Moutandi. Bismillah ma so tawi ka keso wad abonné e dudal cierno Younous Sarifu Salahuddin hetto tafsiraji Qur'an e ngurna meje annabade e tarikhaji leydele meden taw kadi koy damgal cierno Younous Sarifu Salahuddin bismillah.